Otage jogindiren juuɗe, a faami? Gooto fowlata. Ɗiɗo. Selluɗen non, selluɗen non. Ndaara min ko mi haalanta ma kon, a faami? Allah waɗi ko en ɗiɗo wonɗo ka neene gooto am, mi suuɗataama hay fus. Ɗan anndi hannde si mi yeɗi a yeɗi an kadi men. Mais ɗum noon kadi weltinay baaben ko ɓe weltotoo kon tun tawo en soñjotaako hammaayo. Wakkiloɗen, a faami? Ko yeeso ɓuri moƴƴude. A nani? Wakkiloɗen imma ma. Jooni anndi noon ko ɗum noon waɗeten. Min ɗan yaade ko kuri. Mi yaha mi ndaara hari ɗan marno pute. Ɗum ɗumanno ɗum noon. An kadi yaanaani. Ɗo min mi ñaami pute han mi jiilaama. Ee, waɗiri hoore ma doyi. Jooni ƴettu siyo mum kun yaana en ko nen sale to ya ƴogana en ko couleur. Ɓay noon ɗan anndi ko ɗum ɗon mettata ma Faatuma maaro. An ko kuri. Tamati on, tamati on. Hannde noon ngol fof naati jaaja. En yeeyi de hannde, hannde joom. Ɗumen ɗin jooma kikke. Mi jonnimo ɗi de. No ɗum an o kisi on. Wawa sa ɗum ɗumen ɗo goɗɗo. Mi jonnimo ɗi ko marsinden kon hannde. Jooma suso ngoƴa gorko arowo jannduɗo on. Mi anndi. Mi jonnimo ɗon tranquille. Awa. May ndaaren kadi mi ga kadi si en wawa ɗum annagol ka. Awa, Allah ala fiɗo e ɗum ɗo lanno. Hannde tanti janngo wel tanto en jonnuɗo en o. Ay may joom hannde. Tamati on, tamati on. Tamati on. O e jaaja boy ala sedde de. Tamati on. Liƴƴi ko 2000. En ɗo tamati kadi goy tanti. Tamati on kadi goy no ɗo. Hin tanti tamati on kadi no ɗo hin. Ɗo kadi ko 1000 francs, 1000. Ko noon caade mon ɗe no laɓa de. Soodane men no. E ɓeɗo noon no jonti jonti labaari. Moƴƴa no. Mais noon jaaje jooni men. On jaaraama. Tamati on, tamati on. Ngaarugol conci ɓe yaɗi. Ayi, an mi yaanima accu sappago ko ɓe woni ko. Nde goɗɗo ari woni ko maaro ɗum. Defetaake, defetaake. Ɗum mi yiɗaa ɗum, billahi. An nan la yiɗaa ɗum, defantama kon. Allah aji en ɗo yande mi aray ga, ɗa anndi ɗum ɗon. Ɗa anndi si mi araali hankin mum, hannde mum mi aray. Muñowo kon faala, mi defana, mi defante kon faala, won non. Ay fus min mi faala, mi annde ko yattugol mi faala. Yattugol yaawo. Restaurant ma ɗum boîte. Ɓayno ɗa anndi min dañi ɗum ko. Ara ko yaw. He, faabe. Yo fettuji ɗi kan habbi ko ɗum no waɗɗa ka hoore ma kadi. Selu ɗum nan. Goɗɗo ko woni ɗon jiwo ko ɗon o fijata. Woni noon haa ngal nawyi noon, kono no fijirta. Ɗum ɗon yiyata woɗɗum wari ko kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fijirta. Ɓay to sukara ɓe fijaama ko ɓe woni ɓay. Min mi fijay ɗi. Na ko ya innan ɗon kadi am ara mbuɗi yaltir. Hay sa inni am ara mbuɗi yaltir ɗum min ɗum na problème. Ɗeɗo balɗe mi yeeyi quoi. Am waɗde mi 600 000 ko suudu ɓay ko min marata ɗi. Mbaɗe ngal landata ko non. Fii. Jooni noon kadi ƴettu ɗum ɗum may blague rek ngal. May waɗe Mumbai. Weta bimbi jonna papi ma ɓe ñaama on. Selu. Ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya ɗon. Hiɗa anndi an ala hakke. Hiɗa ɗayti tun, hiɗa ɗayti. Fewndo kadi noon fewndi ɗo na affaire blague jokka. Gore ma ɓen fof, woɓɓen fof no Canada no gollude. Ko ɗum wonɗa jokkude affaire blague? Anndi ko ɗum waɗata ndugu boobo, ndugu kaññe. Hiɗa ɗayti haa hiɗa ɗayti. Kono mi faala ƴettu ɗin mbuuɗi, jonnaɗi baabin ma. Sonna o maafeeji, defana o janngo, defa haa mo e jes, jonnaɗi. Ƴetta ɗin mbuuɗi, ɗaɓɓa conci ko ɓorɗum. Sonna o piiwoy keewoy ko joɗɗinaa ka suudu. Ndugu kaññeere nden. A nani? Selu affaire blague. Fii Allah mi jeejima. Fii Allah mi jeejima ka seyti. Fii Allah, accitam. Ndugu kaññeere nden, ka seyti. Min kadi haala woni mbuuɗi ko ɗum waɗi. Sila marno mbuuɗi, mi ƴettete no may ka restaurant ka haalɗa ɗum. Fana ka ɗin mbuuɗi ɗi yeeyɗa ɗo. Ya bonnude. Fii Allah de jaɓanan ɗum ɗon, mi jeejima. Fii Allah ndugu kaññeere nde, yee, mi jali ɗo. Hee, ɗum ɗon ko laɓa kon. Yandi fii Allah ka bonnude, na mi jeejima. Arani ko tankoroɗaa baabi may mi ñamma. Allah jeyi ɗum mbeɗi mum nate. Yalla. Anndi mo yaltay. Sooday conci. Annon ɗa mi fenɗo alaa conci. Ayi ko ɗum ɗo joƴina nder tisire ɗo. Fii Allah. Mi soodante conci. Namma ko salon makkiyoɗaa. Lan soɗɗa perruque ji. Jonte gooto mi wanna ma ko hoore makkiyoɗaa haa mo. Mara kere ɗum ɗon. Wanna mara ɗum no tala luɓre ɗum ɗo ye. Lan mari kono sagan ko mi sonne kesum yalten nde ñande may ka restaurant. A nani? E yaye lambañi. Kako kippe fa laya. Mi yehi, mi wooti. Fii Allah ka seyti mi jeejii ma. Na ko ñaame won ɗo min ni kadi e yaltu kala ni kadi goɗɗum. Mbuuɗi maa ɗi maraani si mi humpiti ka yaltine. Harene ndi ɗen haɓi. A nani ko mi haalan maa ko? Mi tippitata ɗum. Sa yalti en haɓoy. Ay so ka paaka kuma nani ɗum ala kuma mi. Ari, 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 ɗum boobo, ari mi jeeja ma. Ar ɗo. Babe. Na. Miɗo weltii. Miɗo weltii min on hakkunde mi Allah. Hankin ko yaltunoɗon ɗo. Miɗo jooɗii, miɗo miijitaade. Eey, ko honno boobooɓe am ɓe woniri to. Boobooɓe am ɓen taw si ñaami, ɓe hino jinndude e naange. Ɓaa min ko mi yaltunoo ɗo, mi yehi ko hoore hon binnde ko Mamadou Alpha en ɗo, ko hoore seere ɗon. Ko mi yawnoo binnde ɗo, mi arti lakkere juuroya. Min ni ɓee no nini no haylaade no ƴawrude no jondude. Sikku on sonjanooki. Baabi, min sonjaaki buy. Awa hiɗon e jam, on fof mooɗon. Alhamdulillahi. Baabi. Inni. E ɗo dejo ɗo ko min yeeyi ko ɗum ɗo min. Woyyo, woy. Goonga. E yo boobooɓe am ɓen. Yo Min ƴettuno kay jooni min soodi gâteau min ƴakka. Kono woy, ko ɗum si on yeeyatay o weelaama. Ɗaɓɓee ko ñaamon, naa yo yeeyu tun kadi weele ɗon, jokkiron non tun. Mi weltike ko fota. Mi weltike, yo Allah waɗu barki e mooɗon. Wakkilee. Hannde, hannde ko enen sutondiri. Hannde, hannde neene mo waalike maayi. Ngon miijo ko yo ittu e ɓerndeeje mooɗon. Yo Allah waɗu barki e mooɗon. Mi torike Allah, mi fattanike Allah. Fewndo o saa'i ɗo, onon si o wakkilaaki walluɗon mi. Alaa walloowo la. Mi ɓaayi ɗon sutiino fewndorɗen non. Mi wi'i, ta on haaɓu. Mi wi'i, wata on daro. Kono reenon hoore mon. Reenon hoore mon, suɓon mo jokkoyton kadi. Miɗo duwanaade on ñande fini weeti wo. Ñande mi juuli, mi salmini wo, mi townay juuɗe an ɗe, mi torano on Allah. Yo Allah waɗu barki e mooɗon. Amin. Baabi. Na. No mi inni. Ko min woni ko yeeyde ɗo, min ngalaa heɓude intérêt mum moƴƴo quoi. Ndaare balɗe ɗiɗi, ndaare ko min yeeyi kon 25 000 balɗe ɗiɗi. Ɗum ɗon haray, ɗum ɗon haray kono. Min ko mi faala, ko min accutu ɗum ɗon, min ndaara kadi goɗɗum goo quoi. Ko ɗum ɗon min mi yi'i baabe. Yen waɗu ɗum ɗon quoi. Ɓay ɗum ɗon peut-être si buuɗi no ɗo, min sooda e fariña, min woyna, min ñaama ɗum ɗon. Kenente on tigi moƴƴinay kadi salaade kadi jemma kadi. Kono noon jooni noon 25 000 ɗum ɗon yona ɗum ɗon fof. Ina weelaa ko mi jooɗii ɗo ni, billahi. Min ɗo, min hay so ko fariña no haray ɗum ɗon, haray ɗen soodunoo, ɗen wallinnoo ko suudu ga, maaro ƴiƴƴiɗe ni moƴƴina salaade. Jooni noon ɗum ɗon fof, kun 25 000 francs noon, kun no yana ɗum ɗon intérêt 25 000. Ina weelaa min ko mi jooɗii ɗo. Baaya. Mi yewtike ma hannde hannde. Hay miñan ma no ɓuru ma hakkil. Mi innii ma ya ittu miile ko hakkille maaɗa. A alaa jaɓude. Hiɗa ƴetti miile waɗi neene gooto maaɗa. Ko hi'aɗaa wo hiɗa, ko hi'aɗaa. Hiɗa yawa tun, hiɗa yawa. An a heɓay ɓuri ko Allah muuyan ma ko ya heɓu. Hii? Mi wi'aari on si on yalti hay si ko 100 francs heɓuɗon. Wota on yawu, ƴettee ɗum adon. Anndee ko ɗum Allah muuyani on, on heɓay. Hii? Hiɗo yaltude ñande wo ɗaɓɓoyon. Allah no wallude naaton e jam moƴƴere. Hiɗo wondi e cellal mon ngal. Hiɗa sikkude ɗum ɗon tun wonaa buy non. Ko honɗum yawanta? Hii? Wakkilee yeeyon ko seeɗa seeɗa hebbini maayo. Ko seeɗa seeɗa addata buy. Mi accu muññoɗaa wakkiloɗon. Baabe ngal nde ɗon 10 000 min yaa. Jaɓu ɗi fof, jogito ɗi fof, jaɓuti ɗon. Ndaaree ko waawɗon ɗi waɗude o waɗo. Min miɗo wiide, so on heɓoyi seeɗa, a adda e jonnon mi, Min marana on, mi annda ko honɗum e honɗum gerdirte. Yaw ndaaron, si tawi ko ya defu ñaamo, yaw defa a ñaamo. Baba, min a defane. Abbe min. A defane. Mi defa. Imme yaw. Yehe. Min nima ko seeɗa seeɗa hebbini. Bintu ya defay. Nangi o semmiɗo. O habboto mi yam fit. Nangi o semmiɗo ya sonna e nebbam turo. Hakkunde ngal kuddi nangima na. Billahi kuddi nangima yaw. A andala o min kam sina saggina ɗo fayande andala e nani. Lutti ara. Miñam ma no ɓurma hakkil mi yewtike ma ɗum. Ɓa mi wino ya selu miile e ala jaɓude selde miile, ko an andi jokku ko faaliraɗa o waɗirno. Hiɗa wiide on sela yeeyugol, on selira e ɗum ɗo waɗira en. A ƴetti mbuɗɗin kadi a haɓɓiɗi jogo ɗum ɗo. Jogito ɗum ɗo. Miñam ma no ɓurma hakkil. Fewndo o sa'i ɗo miñam ma no miiji en foppu meɗen no wuulire. An ko heɓuɗa wo ko heɓuɗa sago ma ko ya heɓu ko gooto heɓaali. Sago ma an ko heɓuɗa wo sa heɓi hande hande 5000 francs sago ma an na ɗin ɗon ɗi yonatama ko ya heɓu milliard. Kono si a reenaaki miɗo huli fii yeeso ma. Mi wiima ya terto miile ko a booboni e alaajo. Jokku waɗa kala ko faalɗa. Mi wolta. Yenda yonto ɗum. Yewtike baaya haa mi ronki. Yewtike mo haa mi ronki. Terte miile. Acce, acce. Ndaaru suudu no wayi. Ɓe ronka lootude ndu suudu. Mo jokki e wowlangol lan haalaaji. Kono ɗo huli, miɗo huli. Billahi miɗo huli. Ɓaya waɗi haway ɗan. A wi hiɗa faala ka débrouille a heɓa coggu bireedi. Noon tigi le. Bi ka yewtunoɗaa mi, mi welsidaaki few. E haray o bil ko suttaa ɗo. Naam. Suka njaatigiijo an jeyi. Min kadi wonaa min jeyi few. Haray mi hewtuno ka makko, mi yewti mo fii ma. Naam. O wi'i lan si tawi kiikalaajo waaway golle bir, wiimi mo. A wi'i a waaway, hiɗa watti. Mi gaynay few. E haray hiɗa suti ɗa. Ɗa. O parcelle. O chantier fuɗɗaaɗo ɗo. Wala. O suka o ko soubassement o woni ɗo ka. Suka no faala waɗde ɗon huɓeere. Ɗe noon birƴi ɗe suttaa ɗo, ɗe fof ko hewtoyayɗe ton. Kono ɗo ko pila o ɗe ɗo ko wi. Ɗon ɗo on fof ko yahay ɗum ton. Haray ko a na ittini ko gaynata. Naɓa ber ko naɓɗa ɗo wo. Ko jonnete mbuuɗi ma. A faami ko yewtumaami kon? Faami. Haray wa ber wo ko wawɗa adude. Mi yahay jooni mi inna suka on. Naam. Yo walle heɓa buriye. E min kadi ko wawɗa naɓude o yoɓe. Min kadi mi weltike ko fota ko wona seeɗa. Problème ala. Mi anndi. Naam. Yaatigiyaagal men ngal. Naam. E hino no kontini haa jooni no siga no wonirno no. Ka min mi yehi fewndo on saa'i ɗon miɗo maapi. Hara si mi holleno tun ko mi faala ko welsindiɗa e muɗum. Naam. Mi wiyayno gore an, imo haylaade ɗo, o heɓay santiyeeji, o heɓay golleeji. Kono haray o sali wallugol. Pelletti ɗum. Kono mi yewtiima tun Allah waɗi, a ƴetti an ɗum ɗo wonaa golle an. Kono mi wakkiloto fii no mi feƴƴinira, no mi dankora boobooɓe an ɓen. E ayi min, ko woni mi hiɗa wo ko bonɗo. Min kala wiiɗo lan hino wakkili, hino faala heɓude mbuuɗi lakkere mum ɓiira wicca. Min miɗo hiɗi on. Min men ko non. Ɓay tun a yahaali, wujjuɗaa ma jattuɗaa, wiiɗaa hiɗa faala wonde ɓiɓɓe ma ɓen, wonde ma mbuuɗi laaɓuɗi. Mi jottaako ɗo mi welsido. Ella ala. Min tigi ndu nde huɓeende renɗaa miɗo mari ɗa ko ni mi kaafiniri haa nde heɓi. Woyyo dey, woyyo. Haray ko ya gollu haa tewtaaki wowo. Ella. Ɓay ɗa anndi ɗo ko ɗatal. Ɓe fuɗɗoto jooni nde heewi mawɓe huuɗaaɓe, heewi mawɓe no ada birɗi. Non tigi. Haa ya tewto. An hiɗa anndi ko addu ma ɗo ko. Non tigi. Haray ko ɗum nani. Min kadi mi fodi on. Naam. Si Allah jaɓi, janngo bimbi law. Naam. Mi ƴettay buriyeti on, Allah waɗi ko keso. Naam. Mi aray mi fuɗɗoode adugol. Min kadi no gasa ɗo wi'ugol balɗe ɗiɗi haa tati haa nayi. Naam. No gasa hay si mi gaynaari haray mi woɗɗini. Problème. Ɓaa miɗo mari paykoy koy di ko waaway koy la wallitaade. Awa. Ɓe aray ɓe tambitoomi, ɓe wallitoomi, mi ada heña nani. Awa. Yere ko wonanimmi ton kon mi hetta kono. Naam. Wiyon ɓe yo ɓe wallan mi heɓa avance seeɗa ɓaa hiɗon anndi programmeuji ɗi. Gasi, min on ɗon, imo hooli lan. Wonaa ɗo kadi min fuɗɗi gollidude. Awa, ella ala. Nde mi yewtiri mo o, o ndaaray si en heɓa hay ko guluuji 200 kenenti. Ella Allah. O sooda bireedi, nani? Ella Allah. Mi yewtay mo ko a joom ɓeynguure, goɗɗum kadi ɗuuɗa. Allah. Ay, miɗo en haldi. Awa, jooni ko en gooto, nani? Janngo si Allah jaɓi, wallahi mi fuɗɗoto programme o, nani? Jooni. Ko feƴƴitanaani ɗum feeti ɗon kadi. An kadi, an kadi mi anndaa an kadi ko ɗum wayi. Selu ɓen nani, ɓay sa haala miɗo jooni, ɓe anndi ko ɓe ɗumani. Selu ɓen. Mi wuppi yande han mi ngalɗidi e hoore am. Wallahi. Kono an ɓay an a faamondirtaake. Problème na honno? Faamondirtaake, annda faamondirtaake ɗum. A heɗi pantalon ji ma. Ɗo watto tun pantalon, ɗo watto. Anndi pantalon kañum sa ɓorni sa no yaaki. Min elli ko ɓe jaaki. Sa noon an ma a elli feƴƴi. Ɗo wittude lam moƴƴa. Awa yaari to noon. Yaari to, yalla. Wala ko yoni wittu, yaari to. Bala mi jam on. Min mi ronki, billahi mi ronki. Min ñaami. Min ngoppi en liiri ga fof tonki. Ndenen noon ɗo noon yantinne. Hakkunde Allah min si min wurno min wattano golle gono. Ey jaaja, an kan golle ko jokkuɗa o kan seeɗa ni na hara ronki. Ha, an kay de. An na mere yiɗa bulbulu ni. Ko ɗum si goɗɗo bulbulu ni kewtin janɗi. A duwa ɗuytugo ñaamgo seeɗa, ma ɗum a duppa. Ko jokkuɗa wanda ronki tun da ronki. Hakkunde Allah min nan ronki. Si nene no wurno min golle maɓɓe ɗen ni. Billahi, hakkunde Allah piiji gono ton ni on tigi waɗatano. Piiji buyno ton on tigi waɗatano. Yaltugol ko nange ɗo yaha yeeyoya. Arta kadi ɗum ɗon on fof. Hi, an si goɗɗo no wolande ma, a ala ndaarde on tigi. Hi, min nde ñande mi yehi ɗo ley ga ko goro e janngo, mi yehi mi tawi on non mo jooɗi, nene makko no defude, no wadde piiji buyno ton. Ardiɗo. O na fi ardiɗo on. Hakkunde ni Allah, jaaje. Tawi noon si nene no wurno, accayno ɓe wuppa ɗo ɗe hara. Hi, si nene no wurno, en waɗatano piiji buy. Ino ɗo yaltugol yeeyugol nene jaɓatano ye yaw. Accu nene ɓe waalo ko ɓe waali. Sa accegol mi wowla, sa acce mi wowla ma ɗum mi fanka. Sa jaɓaygol mi wowla, sa jaɓay mi wowla, mi haalanama ɗum. Ɓay an goɗɗo wowlante tun ɗum hannoɗa ko. Ɗum hakkunde ñalla binta. Haali gonga tan. An ɗum ɗo alama sundude. Mi landitoma si ɗum ɗo alama sundude. Ndaari an, ndaari gorejo ma on Ramtullahi to sida yaade. Kamɓe biro maɓɓe ɓe weldi, kamɓe ƴawrata, kamɓe tolbata. Son jaha hay fus ɓe ngala naɓude. Enen ɗo nene men, depuis nene men maayi, famille on hay gooto ala fawtade. En yalte bimde, en arti wo kiikiɗe. Ko enen wuppata, ko enen defata, ko enen fittata, ko enen ƴogata, ko enen lawƴata. Si magi kadi yawgol kadi. Ɗo e ɗo, baaben kadi inne kadi e yaw. Ƴogugol kadi ko kolon, hara baaben hara kamɓe ɓe jooɗi. Jooni noon kadi, watti ɗum noon. Jeegooji ɗi kadi, enen kadi yaltata kadi, bimbi law kadi, hara fof no ɗaani. E si nene men no wurno no, ɓe jaɓatano enen kadi yaltan no bimbi subaka e yaltugol yaa yeeyoya. Ko ɗo yeeyeten, ɗumannoɗen e travaux ji haa ronken, fotten e woɓɓe goo, ɓe landoto tun kono ɓe soodata. I, min hakkunde ngalla min ɗum ɗo on, wallahi billahi hande. Hande ɗan faala hande nene jara yeeso. Si nene no ɗo no mi yaltano mi waɗa kala ko mi faala, mi ɓornotono mi yaha amugol. Mi waɗon kadi mi yaha kadi restaurant, mi yaha pisi, yaha boîte, ɗum ɗon fof mi yahayno. I, kono hande hande ɗum ɗon fof mi yahata, hande mi yahata jam, mi fuɗɗoto tun baaben sonkanela. Ey, si mi wattike pantalon baaben son, kono ɓay Allah waɗi an ka princesse, an a wattoto tun ɓe wolata e fus. Ɓe nana an a woni mawɗo, an a waɗi ɗum ɗo, an a waɗi ɗum ɗo, hi. Jooni noon min ɗum noon hannde on, hannde ɗan wulɗaani. Ay, an, ay, an, an vidéo mi no welama trop, jaaja, ɗuyta ɗum seeɗa. Si baaben sonkanima fii ko wattiɗa pantalon, an tigirɗa anndi ɓe wulana. Hi? An annda yiɗi vidéo. An en naafigiyagal ma ngal, mi yiɗa, ɓe yiɗani lan on. Ko ɗum ɓe yiɗani lan. Hi? Ko ɗum ɓe yiɗani lan. Ko mi boobo. E Allah. Naafigiiɗo. Anndi kon mi An annda boy ko fiyon ɗum go mi wolantama andeji anni. Annda ko fiyon ɗum mi wolantama andeji anni. An kay de jaaja. Min ɗo ka wiccan tun han feƴƴita na. Eyo. Parce que an hiɗa yiɗi vidéo lips ta ya jaɓata goɗɗo wolnama goonga. Goɗɗo fuɗɗoto ma wolande goonga tun monoɗa. Jooni a yettata ko ba baaben men kamɓe ɓe wuuri danko ɗen ɓe ɓen. Jaaja yo, ko goonga ma, goonga ma tigi. Ko goonga an. Ah, ayi non, ko mi woni haalande makko. Kono anndi jaaja, ay ko ko wonɗen e mum ɗo ni, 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 enen tigi duwa muññago. A faami? Muññoɗen jaaja. Ko wonɗen ɗo ni, ni, ni aduna men o, ko etoɗen no aduna men on yaara heeso. An sa lokkorima jooni moodi, mi yaha ko ma wonen to. Kono sa wiya wattoto ɗo pantalon, anndi si worɓe ɓen yiɗa watti pantalon ni, e Allah. Ma ɗum koye o peppetuwoy koy ko mi yiyata ɗa ɓorno. Goɗɗo ene o faalaaka ma. O ene o faalaaka ma jombugo. Jooni noon sa jombaaka, honno min mi yarata ko ma? Kono jaaja yo, anndi ko woni. En fof meɗen, enen hon, enen neɗɗankeejo ko habbiɗen, en fof meɗen ko mayde. En fof meɗen ko ɗum ɗon habbiɗen. Kono ko ɗum waɗanten nene meɗen fii yo ɓe welto ko ɓe woni ɗon. Ɓe weltoro en, ɓe weltano en ko ɓe woni ton, ɓe ɓuttina kadi ko ɓe woni ton ko en juulu. Toranoɗen ɓe Allah waɗanen ɓe duwa. An tigi hiɗa anndi ɗum ka jaaja. Kono sa inni ɗo a ɓornoto ɗum ɗo e ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo, ya botte an tigi ɗa andi ɗum ɗon ko piiji wiino, ko piiji ngurdam ɗum. Si jokki ama e ɗo ara hannde kay ɗum ɗon a waɗata. Enen juulen toranoɗen nene men Allah. Fii no Allah wallira ɓe, Allah okka ɓe mbaldi moƴƴiri ko ɓe woni ton. Hara waɗa ni sikka an kadi, hara an kay sago ma ko ɗum ɗon waɗata. A tertoto ɗum ɗon an tigi riggaade.